Bébé chéri. Bébé chéri. Yes. Ko ngaddo Dakar ko hunde wala. Ci kanam ko téléphone am jogi def. Téléphone ma wallahi mun. Ki ko mbatta téléphone am? Ah? Ko mbatta téléphone am? Téléphone ma mais ko wala téléphone ma jewta. Ala, il wi ay jewta ni. Ada do appel gitu. Te ko no koy gaay mo. Ah. Ko wonde gaay mo wuti. Dem te nu no mo. Nda jew ara ni muy ma. Ni téléphone may dara la hen dem wulay ni jogo da téléphone am. Ah fotani gon. Dogo go ke ko dal suñu téléphone am. Non te to ko fayda taw wala to ko fay takal gal jara. Fi watta du man nen. Wallahi bébé chéri ko non. Ko du mo lottu. Ko mo day dum. Ñu ko yattu. Yattu de. Idi atam dia hajo. Patam ga téléphone mo ko. Hajuma an ko hol haju gi dal debu. Anda ha ñu ndelo. Ala mi anda haju gi dal. Ah. Ati dum do haddam. Bakal may deug. Ah? Ko do hiri yo. Mbi mi ko hol hajuma ndir wuro. Hajam de nabi. An le tan ka den ko. Ko yelti ka den ko. In poti ha ko boy. Min ko jëm galle ma. Min ko jëm suul ma. Do ko galle. Do ko galle men. C'est clair et net comme dit e nganda ko min aduma no metira no pula de hillo ala ya comme no mbappa kawni fo tourna ala min mi yidal mi do be fo tourna ala mbi ko comme hono wade no mbappa kawni debam mi wade no mbappa kawni mbi ko mi yidal ana mo jey mi mo jey mo so mawni yo hal dari hal selu so wona ko be fo tourna mi wiadi ma ko ma fo tourna ko jaat ma dum fan ala ko jimi widam min mi yahat hande jango mi yahat werma mi yahat mettuma mi yahat ana furi wadde habitué wonde min kala suba mo pindi min ko wattani mo piesir lawo be mo namo bawde ande ka bendor ayani yes joni pin ko non ko yarde kafe wallahi kan dana no yadani ala no dano to gas aw pandani wallahi aw pandani to gon mi do kay asu ke mi foftini mi sed ala adon min ndeke asu min ko gondo non ko wana dewgal mi boyi humande non no jira kam ni mi yawi humande way consommer dewgal koy ma gandu min meeda andu dido système uji no wode dewgal min kay ndeke boccio tan al totno ko de jona wuri ala ayano mbami leer alhamdulillah rabbil alamin beltida fo min buri welti wallahi weltima saga no mona ko adani sukabe saha njeka mariya tan ci kamado yori nganda non ko mawdo waga bon wondo gaynan to bada he dora non balu jam no kedide balu jam no kedide ante disani mi dir ay wana yidinde awadi dum sentir de machallah kadi ko wona dum ko nyuwirni no usadu nyuwirni no warami de Erwin wallahi acim beyde dum kay jera wallahi astaghfirullah kala ko beyda buri welti ngandum hakkunde men so wonan non nyalo yimbe no poyen gitama nje ko boni mo jaaj wallahi asuka c'est très dangereux c'est très dangereux a welti ma rek asu mi diwti welta arani mi kala ko belti da ko belti mi buri kadi mi selu ko saga mi wodata ho wallahi adandi to galle to hande ko keba mi ga ho natti hidde hay wuuto to wallahi an woddade mi ko danger wallahi halido takkade ma belde no wuuro ene fofa jam yidde naturel ene tina belem adandi dum no wuurna net wallahi dum woni yidde naturel min toyeni maro ko modu tebudu mawni modude gondo rono mona worda wopana mon non kanko de joni mi wurtama gauche mi wurtama droit min kay min so sagam jimmi ko wondi ho jamma nyalama suba hay ki hidede e galle tane barakaye sadara dor ka fen ay ko kalda ko il est de bonne idée galla man no yaajani hoore ma wallahi pour ngona do dum kay c'est facile way won projet goto mo ngoni won projet goto mo ngoni sinno ko sagam an sa woni do hay goto ballata ko o gondo renir miida art ko on projet ngoni anani hade dum non pour ngandam weltima ma te mbari yinma
yimɓe fof no mbiyama saɗi jawdi a wirti ay nagge pompe o to comito désormais mi rokkima Kumba haalino Allah e weltade e ma Kumba haalino ndax ko mbaɗanta kam ko ɗum ko fellude jihaad la ilaha illallah asu min sam welnoma hannde wiya ɓeydi baldal min kam maynoɗo saha mbaɗa yahanno ay gaɓulen koye mbaɗa wayde guufɗo limon tan joni kayne dahi machallah saha mbaɗa yahanno mbimam koppi no pewdira ene muusa no koppam no muusa ene hekkide baɗan mami massage aɗa wiɗo ɗole muusa anana no gaƴƴirani gila ñoƴa no waɗa kec comme meeɗa ɓoose ha meeɗa andude massage min o ñande mbinomi kejam kino muusa ara lappeyam karite ha ƴew bon d'accord ton pied sur la route mon pied sur la route jahowo woni gatto jahowo woni baɗowo min nomi wattami addatami wona nawama c'est pas vrai ça wonko nawama mbaɗa kalala ko none ko wallahi ko ɗifɗa koɓde no baaɗe mbiyanna ko ay aɗa ko jimmi hande ko jimmi hande sikkale keɗɗa kaltumami ko ka joom suuda keddoɗa eko kaltumami ko gila ngumiɗen fuuti gila fuuti ni ko kalɗa fof ɓe mbiɗinmo tawa ma mboɗo moom kani fo welet no natti natti min kom jahode mbiyatami ko mon pied sur la route min resata on debbo aɗa sigam kay non ko heddi mi andano kay ton pied sur la route mi andano ɗum ay ano wona an way kam hadde yaadi min hasino 4 heures du matin ha jam ari bowol ko bowol payni wona an way kam jagguɗo a wona debbo desa mino i comme desat kay resede wa hadem yaltude an joni yiɗa wonde darogal min wona coiffeuse kala ɓoron yalti yonti bowol payni an ka mi koyno wala ko balluta ha jam moɗi enni andi ko jiɗi ko wona ko natti te wonta won aɗa heddo e haala aɗa resta tranquille comme debbo desa bisimilla ma e galle so tawi ɗum natti henanade mi seedmade ha law gallo wiide ko wiidam wallay ano a feƴƴani hoore ma to poɗɗa sa sikki mino way kam ɗo yaltinde wona yaltinde ma ɗo en galle aɗa rokkoyɗa ɗum kono wonta goto ɗum il faut mbaɗa ɗum haqqille ma ay konngudi ko limaji min mi basita konngudam min ko ɗo ñiiɓi min yattata ɗo ene ted so patɓe joni ko bowol paya ala bawɗo hadde mi yaltude ɗo en on ala busi ɗum nene sa refti mi seedmi han oɗo hol nanguɗoma no jirɗa ndesɗa kam ni sa séri kam noon goɗɗo ƴetti min mi lambata min mi lambata il faut mbaɗa ɗum haqqille ma a oppat tan boto dem boto kotse sa yiɗi rek boto ala sa yiɗi ɗum geseya eyi ɗo mbimi ko sa heddaki hen ganda dade ma nde ka lowru nawo dande ɗoɗon wiye naw dande ka lowru dade make min de ko bowol pay debbo kay heddotam less kono min mon pied sur la route e aɗa jaɓa mo ɗiɗo jaɓa mon pied sur ɗum natti ɗum natti min adduma ɗo komin restama hayso komi babiraɗo ni a yiɗi babiraɗo ari we mum ɗo ko Dakar te min wona femme o foyer min kamɓe haaja mum bowol mi yaltat anta femme o usa o tali o lawo on debbo mi resta ɗum min on debbo mi resta ɗum mon pied sur la route on mi resta ɗum comme no mbabba kawɗum ala on mi yiɗa ɗum mbimami ko sa buusi e ngol ko hakkude men ko mbaɗa ɗiɗo daneje wayno pasnaɗo ko ma andu wi awa kam ɗo yaltinde te min ƴeemi ƴewriwi an mbiɗa ko min aɗa hoynani min wona koynteɗo min a wa kam ɗo yaltinde oɗo galle kono aduna fof ma seeɗa minima hakkude mi holto haaya min a way kam ɗo yaltinde oɗo galle haajam kamɓe andi yaha hanki ko mbaɗɗa hen kono e ɓuuɓ ɗum mi famani sigi ono lay a société de dangereux sigi ono a société de dangereux weltima e mano sigi ono eyi sigue o noon armi haalama an sigue o mbaɗa nanna ɗum e ko kalnoɗa ho mi yejjit mi yejjiti an guesa nanggui kam kala kalni foof yaafo tan to nanggata kam to mike ko kalɗa ho wona pulaar wona français wona anglais est ce que wona chinois mike ɓe annadi ko kalnoɗa weltima ayi Modou mi yiɗi no yaltude e gueɗe makko ko way neɗɗo ko ma wawa ɗum tawi ayi allah jiggol mo jimmami o noon jiɗiri Modou jakarta mino moom sooda ɗum jakarta giwmi hen mi natti hen mi sonnamo jakarta watta gollade omo yo
hoto wadni yo waɗan hoore mum tan wallahi mbaɗa wawan ma mbaɗa ɓerde buuɓi ɓeɗo ɗiɗo noon ɗo joni aɗa mi yeri kafe kadi kadi mi fewni to kadi natti e asu armi hanam mbaɗa wonde point koto noon hande kam ay koto haalnam haala ala point koto warte sen naati nder safra ɗum ha sen warte han gilaɗo wahde tan ɗo rein o wonko ŋaƴƴi ɗo hay dara ŋaƴƴe han min mi oto wutto avance de ala mi ruttani avance kewa so mbaɗa yiiɗi wurde noon i ɗum ɗo kay ɓeydata ko balle ma ɓeydata ko gurnam ma min wonde mbir komi yonatama mi harrama mi jaɓi mi jaɓi an kala ko jiɗɗa yo won jaam jarani aɗa juuloya jumade jumade nder salle ɗo sa paari malayama natti natten kene eyyi moƴƴi wona eyyi ala dara ŋaƴƴani ma ye asu wonko heddi ko heewi komi hollanima sona warde sona lelnami kirtani mi warata min kay kala ko watte e suuɗa holli kam ala ne hetti ha hande aɗa heddora feemuy a yiyani bahandel pawmiɗo to kesel guel laaɓi noon joni ndeke ar mi haalama no asu est ce que aɗani tan wonno enquêteur o saaha mi soket an wari mawnamo ni mo nattani ma hen ɗum tawi yawi yaade laakal eyi o ruttata avance o ruttata avance kala ko gadduɓe wiyata ko acca ɗum tawi yawi gasanede ɗum tawi wayrata hôpital goɗitta tan wiyetmoɗan mawnane hôpital min ma yettode ordonnance ko yiiɗi eyyi ande kayne ordonnance ma fof ko parastamol a yerdimo parata taw ma ye min mi famano min mbaɗo wiya o ko kiibon on rafe on ndeke to sunnangu maɗo il faut nafeɗa eyyi yaade yaade joni ɓe mbaɗa leer ala mbaɗa leeri kam joni ɓe waɗanede jar bondanidi natten nder machallah holluma gueɗe keddiɗe mene jaara hen ses ɗo ha futuro a yaltani bowa an kay sa juuliti suba waktuji keddiɗi wiyo Allah yaafi ko nder paade eyyi ko mbatten ko nder noon saabi Allah hoto Coumba hen min Coumba mi sikkanno affaire ngaari o haalantama ɗum boom an Coumba ɗemgal ngal no ɓoori wiide mais wona nani way ko mbino ɗum ko surprise mbaɗananmami ɗum ndeke waɗi de o haalni so Coumba de min de Coumba mi nani e makko na ko sehilma ko mbatten ko nder kam saabi Allah yo haat hakkude men oto tinde sirani no wonno welirata ka Coumba de yani hattuyane sara ɗumi woni o sosanan o sosanan men ko minema eyyi bellen ha wela wona inchallah joni ɓiyami nattuya wona préparé kadi wona min mbaɗan ara wona yahay nokkude ala mi yahan mbaɗan ara point de côté sara ɗo o saha ko ɗon naggaɓe beɗe safrede buuɓa a yiyan ko ƴewiranmami ko mbaɗanmi regard ni mbaɗan sarde o saha mbaɗan sarde ni sardu ha wiye pele mbaɗa yawi sardude kay yiiɗa fiddade min kay hay universel mbaɗa yawi sardude kay ko fiddanmi no yawi o e mbaɗa yawi sardude kay o saha kay waɗi pele ƴeew so o kam ay o Allah tagi ɗum ko dimanche o Allah ñande Allah tagat oɗe ñande hen dawanani hay goto kanko tan tagi machallah mi weltima billahi mi weltima yo Allah waɗema barke taw duwawu gorko no nanna neɗɗo aljana mawnam yo nanggu duwawu makko min mi duunimama to nangguɗa kam ɗo ndeke dewgal no heewi sekkere noon ndeke dewgal no heewi sekkere